Vendredi selaɓe toɓe radio Jowol Sar jam hiire mon hande ko ñalawma aljuma nogas golle wuro mars hitandu ujunnaje nogas e joyi habaruji meɗen ɗemgal Pulaar ko meftande habaruji États-Unis seeɗa ma en gartu joni e desiyuji habaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jowol Sar. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar guiɗoɗen ko toon to Maison Blanche ɗum noon tugnade e bindol gomingol ko toon to Maison Blanche hono kanko président Donald Trump e ko windi kadi o waɗiɗo en o signi kayit o wi wonde ko itti en sécurité clearance pour yimɓe hewɓe ɗum noon jeeya hen hono kanko ancien président Joe Biden jeeya hen kadi ancien vice président Kamala Harris en jeeya hen kadi hono kanko ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha joni o wi ko añɓe makko e nder yamirode nde windi o waɗi hen kadi woni hakke 15 neɗɗo en donc ne jeeya hen ɓeɗo yimɓe liggotonoɓe e gouvernement makko kanko président Joe Biden taw ne jeeya hen hono kanko Anthony Blinken gonnoɗo ministre des affaires étrangères en jeeyano hen kadi représentant ji ɗiɗi taw ko ɓeɗo ene wi ko añɓe makko on hen goto ko jeeyaɗo toon to Wyoming hono biyete Lisa Cheney e jeeyaɗo hen kadi toon to Illinois hono biyeteɗo Adam Kissinger ɓeɗo ɗiɗi noon siftinde on tan jeeyanomo kañumen koyemumen e goomu gankitanoɗomo kanko Donald Trump ɗum noon koye tan président Joe Biden goomu gankitanoɗo pour waddemo empêchement donc ene jeeya ɓeɗon kadi ɓe limti hono kanko gardiɗo justice to toon to New York hono Letitia James ene jeeya hen kadi hono kanko kadi Hillary Clinton mennoɗo wonde ministre des affaires étrangères e temps Obama ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe wi ko añɓe makko ko jiiɗa e ɗum kadi kanko Donald Trump kadi ne wayno itti oɗo saaha joni secret service ko renata ka hono yimɓe ɓe ganduɗa famille kanko président Joe Biden ɗum noon ko guila e sukaɓe makko ha e tanere makko andaka noon holko woni sababu ɗum ɗon kono e wayno ko kanko Donald Trump tugnade hande haralleɓe politique ko alata ene wayno o ardi tan ko yobtade kala ko waɗanomo watto ɗum noon ko ɗum woni kadi ko hesɗitono makko kanko Donald Trump donc hande article ko haali hono kanko Tulsi Gabbard ɗum noon ko démocrate mo ƴefti wonna gardiɗo ko fati intelligence o e nder même o windi kañum hoore mi wi wonde ko gila 10 mars kañum hoore mum e yamirore Donald Trump ene wayno ko kanko Tulsi Gabbard kala ko fati e intelligence Blinken e James Letitia James yimɓe ɓe ganduɗa en kanko Donald Trump mawɓe muɗum ene wayno bayri ɗumen pour hebde habaruji confidentiel hande toon to États-Unis e tugnade kadi habaruji gomiri ɗi toon to AP News hono kanko biyeteɗo George Foreman ɗum noon ko boxeur kañum hoore mum ko ɓurɗo teskirede toon to Afrique combat muɗum ñande 30 lewru octobre hitande 1994 ene wayno 5 hande mo yaara duuɓi 96 ɗum noon andaka holko woni sababu cankugol makko ay mbiyo wonde ko sankri komo yaara duuɓi 96 ɓe kalani kadi holto sanki kanko George Foreman noon tugnade hande e habaruji gomiɗi toon ko maayi kono omo jogui ɓiɓe 12 ɓeɗon ɓiɓe 12 guinneɗa ko George Edward Foreman hande ko hesɗi kadi e laamu makko kanko Donald Trump yentere ndeɗo kadi o signini kayit pour wiide wonde ko département éducation ne wayno o elmini ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa en kamɓe surtout conservateur uji e surtout kanko J.D. Vance gueɗe ɗeɓe kaala mbi wonde ko université ji walla yimɓe wonɓe jangdeji towɗi ene wayno ko ɓuuri hewde hen ko yimɓe addoji droit ji ko en union en ko en syndicat ji en ko yimɓe kadi haɗoɓe kamɓe wadde gueɗe ɗe mbaɗata takkude kadi wiide wonde ko ɓuuri hewde ɗiɗo université ji walla ɓeɗon anduɓe mawɓe ko ballata ko démocrate en e wiide makko kanko J.D. Vance hita ujunaji ɗiɗi nogas ko e nder conférence mo wonno o wino wonde so tawi gonguere gonga américain ji jiiɗi wadde hunde taw ko jiiɗi wadde ko hunde ko nafata ɗumen taw ko wonde nafata kadi ko yimɓe wurɓe e nder leydi Amérique ko alay saago kala ko woni université ji won natto wodde ɗum ɗo kadi ko teskira kadi ene wayno ko kanko Donald Trump kadi hawna kadi o ñembata ko hono kanko Vladimir Putin e nder gueɗe ɗe waɗi kañum hoore mum kala ko woni université ji gonɗi toon touriste taw ko ɗum mbiyata université ji taw yellitare ne woni hen no fewi ɗum noon ko wayno syndicat ji walla ko wayno kanko Vladimir Putin nde wayno ɗum elmini ɗum donc ɗum woni oɗo saaha joni ko ɗum woni wonde ko kanko Donald Trump ko fellit ko wawi wonde fof tugnade kadi haralaɓe ko fate en politique mbi wonde ko ɗum ɗo hawnaki ko gueɗe kadi hawnaki ma won ma adan kamɓe républicain ji caɗele mawɗe surtout en e campagne uji garoji sibabunde hawnaki étudiant ji hawnaki kadi yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe e ɗeɗo métier ko wayno jangguinde hawnaki ma ngummo contre mabɓe kamɓe républicain ji ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni kanko Donald Trump o signini on kayit kadi pour wiide département éducation ene wayno woni koye momtude ɗum hayso haali ɗum noon yidde momtude ɗum nde département kala ko woni agence ɗum ɗo en ko wayno département mbaɗo ni aɗa il faut ko yaha toon to congrès wotata ittude ɗum complètement ko fati immigration kanko Donald Trump hande mono continue ƴewde
peeje fof bawɗe wonde pour wande wawde nangude immigré ji walla yimɓe ɓe ganduɗa hen yimɓe ɓe ganduɗa hen oɗo saha joni o wi wonde ko kanko Donald Trump en ko yimɓe ko añi makko ɗum noon en wayno ko signinino yontere ɓennude hen déclaration goto walla ko mbiyata article goto artiri ɗum ene wayno ngal ɗon kuulal ko bayrugal hutorede gila de deuxiéme guerre mondial kuulal kutornogal hitande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeetati ɗum noon ko wiide wonde ko kamɓe kala immigré ji walla kala étranger ji oɗon saha joni ko oɗon saha ko añɓe mabɓe kamɓe américain ɗum noon ene wayno ko famata e ngal ɗon kuulal so tawi hutorima ɗum ha wonde ko kanko wawi nangude immigré ji ɗo weela foof yaltina ɗumen taw yamirode juge ala hen juge immigration siltinɗon tan kadi e wayno ko ɗum ɗo foof ɗum woni caɗele mabɓe ɓe joguino yontere ɓennude hen hakkude juge goto mo ganduɗa hen kamɓe Donald Trump puɗɗima ƴettade ɗum taggo on juge ko yawirnoɓe kala yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nangui ɗumen taw ko ɓe jinno nawtu ɗumen taw jeeya ko Venezuela eɓe mbanno avion ngaji pour nawtu ɗum to Salvador ene wayno oɗon juge wino ko ngal ɗon kuulal kowona kuulal légal il faut que d' abord ɓeɗon goppeɗon ha ƴewta ɗum ɗon kono noon wawi wonde fof ene wayno koɗo saha joni ɓeɗon nawama e kanko juge o kadi eɓene continue hande ɓe kaɓay laamu Donald Trump pour wiide wonde ko waɗi ko hen ɗoftaki yamirore mabɓe kamɓe ɓeɗo ñawoɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar siwtinde on tan hande ko ñalawma aljuma ko 21 lewru korkal 21 lewru mars hitande ujunnaji 2025 ɗum noon e wayno ko oɗo jamma hande ko jamma 22 lewru korka siftinde on tan pour waktuji ñalawmaji garoji ɗi ko ñalawma janggo samedi ɗum noon ko wonande kejjari foti dartade ko 6h36 woni kejjari darto salatu julete ko 7h suba ɓawo janggo dimanche kejjari dartoto ko 6h34 donc altini ko 6h32 wonande donc janggo samedi kumtare wonata ko 7h52 ɓawo janggo 7h53 ɓawi tawede ko 7h54 ɗum noon ko ñalawmaji aset alet altini ɗum noon hawnaki kadi balɗe garoje kadi ma en gartu kadi so tawi habaruji keesi ɗi joguiɗen ko fate korka bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar habruji min jogonno en ɗemgal Pulaar gasi yalaɓe siftini on tan hande ko aljuma 21 lewru mars hitande ujunnaji 25 hawri ko 21 lewru korka ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.